Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men hande. Windande men hande noon ko niwano refto adoto gaynen refto naaten jangde. On jii a heedi yeeso, i heedi yeeso, ɗo waɗi mbiyata ko ba, ɗo ko bi, ɗo ko be, ɗo ko bo, ɗo ko bu, a gayni ngara pooɗa baa, ay ɗo bii, ay ngara ɗo bee, bee, ngara ɗo boo, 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 ngara ɗo buu, buu. Ɗon timmi. ɗo kana ɗon e ngal ɗo alluwal. Mbaɗon dani yen, mbaɗon ni, mbaɗon ɗo ɗum ɗo ceerundal ha ɗo ɗum serta. ɗum ɗo woni ba, ɗo woni ba, baa, ɗo woni bi, ɗo woni bii, ɗo woni be, ɗo woni bee, ɗo woni bo, ɗo woni boo, ɗo woni bu, ɗo woni buu. ɓamtu ba, ba ni wayata. tokoso yo mawɗo yo fof ni wayata. kala tan ba mawɗo tokoso an e yeeso mum ko ba tan wiyete. a yii ba mawɗo tokoso a poɗɗo e yeeso mum wi tan baa. ba mawɗo tokoso ina yeeso mum wi tan bi, jaha lawol ma. ba mawɗo ba tokoso ina yeeso mum wi tan bii, jaha haaji ma. ay ba mawɗo tokoso ena yeeso mum wi tan bee. ɗiɗi ba mawɗo ba tokoso ɗiɗi ne yeeso mum toko wi bee, jaha haaji ma. ɗo ko noon ko bo, ɗo ko noon boo, ɗo ko noon bu, ɗo ko noon buu. ɗo sa teskitima masɗe ɗe keedi ko yeeso baawo. ɗo noon ay ɗo, ɗo henne ko a o adi, i adi, e adi, o adi, u adi. ɗo kadi ko a adi, i adi, e adi, o adi, u adi, nde ba o fuɗɗi yaade yeeso makko. ɗum serdiɓe mbawa teskade ɗum no moƴƴi noon. ayi ɗo e nandi ɗo ko yeeso de keedi caggal heedi. hande noon oɗon kolle so tawi koko lumbi mbaɗen ɗo toɓɓe seeɗa ha serta. ha serta seeɗana mbaɗon ni on ji. on jiiɗe mbaɗen dani henne. mbaɗen dani henne ɗum yaawa ɗiggude. wonno jangde ko moƴƴi hen tan ko ɗiggi ko, wona ko heewi ko. jangde ko ɗiggi ko sohla, wona ko heewi ko. joni mbaɗen dani henne. mbaɗen dani henne tawde en jangi oɗa garen oɗo, garen ƴetten bawo. hay ɗo joni teskoye ma e wonɗo. ay ɗo ko labɗe ɗe gonata hakkude. ay a nani, ba nani. ay ɗo ko hakkude o woni. ba woni nano, ba woni ñaamo, o lombi hakkude he. ɗo joni a jangan mo laabi ɗiɗi, ba e abba wonɗon. ɓay tan koye mbiya misal tan mbiya ba ha gayna, mbiya abba, ay keddat. sa yiɗi wiide joni ba abba, ba abba keddat. wadde noon so gustoɗa oɗo goto, gustoɗa ngal ɗo, ay gustoɗa ngal ɗo tan mbiɗamo abba,
ay ab ab wonno ko ba e ab rende wona bab ko ba e ab ndennanno wiye bab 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 wadde gustuɗa ngal tan nanuɗa hen tan a mbiɗa bab joni sa nani hen i mbiyata ko bib ay bib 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 ɗone sa waɗini a addi ngal ha gayni a addi ba o ha gayni a nanni hen e aɗa fonno wadde be e ebb tan gadda tan ba goto ɓe ndenda ɓe mbiye bebb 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 ɗone fonno wonde ko ba o ara ha gasa o rewa hen ngalda kadi o e ab wona bo ob wiya wadde addu tan ba tan takka tan ofte wiye bob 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 ɗone ƴettuɗa ko u o ay ba o nani u o nani aɗa fonno wadde bu e ubbu teddat tan waɗani wiye bobbu bobbu joni noon mbaɗen dani henne ni abboɗo seeɗa yooɗa one abbo seeɗa one abboɗo seeɗa oɗo abboɗo seeɗa ayi kote ɓe ayi ɗo noon joni fooɗani ay ɗo joni fooɗani ɗo ko bab ɗo bib ɗo beb ɗo bob ɗo bub ɗo fooɗani ɗo ko bab ɗo ko bib ɗo ko bub beb ɗo ko bob ɗo ko bub hatta noon kala tan ɗo wayni ane ado ine ado ene ado one ado andu tan kala ko jiimi tan ne wayni ene wiye bab kala ko wayni ene wiye bib kala ko wayni ene wiye beb kala ko wayni ene wiye bob ko wayni ene wiye bob ari ardi joni noon saɗa fooɗa kadi ko gotum artan mbaɗani mbiya bab ay bab ngara kadi mbiya bib ay ay mbiya kadi beb ay wonayi de ɗo kadi mbiya bob ay bob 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 ɗone mbiɗa bub bub gasi ɗo mo haaɗi hankadi ko jangete e ba a dursi ɗum ko jangete e ba a serti e majjere mum hankadi ko ɗo ɗum haaɗi a gayni ba hankadi ko masete e ba a gayni ɗo tan mbawata ɗum certa e muɗum ɗo koɗe masɗeɗe kedi ko yeeso ɗo masɗeɗe kedi ko arwande ɗo hakkunde keedi ari ardi ɗo tan mbawata certa e majjere nde a faami hande noon ko ɗo janguɗen hade men jiiɓade ɗo ko bab bib beb bob bob ngara pooɗa ɗum bab bib beb bob bub gasi bab bab bib bib beb beb bob bob bub bub ɗo kadi ɗiggi ngaren jehen masoyen bana eko wongo gadden alluwal ngal ɗo
ekkorde on ji on jangino bab ala sabu ab aab ib iib eb eeb op oob ub uub joni hande eggen gehen ɗo hay sa waɗini ni e mbaɗan ɓalejo ɓuro yodde hay sen mbaɗini ni ni en gayni ɗone en mbaɗini e ni en gayni ngaren ƴetten ɗo baa o yeeso makko nani ayɗo ko ɗo lambata aawo to a ari o janga gonɗo caggal makko o janga gonɗo yeeso makko o ɗo a o jangi ga e ga ɗo woni ba ɗo woni ab renda mbiya ɗum bab sara fooɗa maɗani ha gayna ay baa fooɗi on saha gaddoya ngalto pawaɗo mbiya baab baab ɗone sa waɗini a waɗini ay i o mbaɗɗa ɗo ɗo woni bi ɗo mbattuɗa hen mbiɗa bib ɗo mbaɗɗani mbaɗɗani ni mbiɗa beb beb ɗo mbaɗɗani ni mbaɗɗani mbiɗa bob ɗo mbaɗɗani haɗo mbiɗa mbaɗo baw hen mbaɗo baw ha gayna huwore hen ba goɗɗo ara mbiɗa bob ɗo fooɗani ɗo noon ka poɗɗo mbaɗɗani ay bib ay bib bib ɗo ay ayɗo ay bee poɗɗo ha gayna mbiya beeb beeb ɗo mbiya boo ha gayna ay bob ay bob ay boob ɗo mbiya buub ay buub gasi ɗone timmi joni noon mbaɗen dani jangin ɗum kala ko wayni ene wiye bab so wayni ko porgal mbiya baab ɗo bib poɗani bib ko i woni toon mbiya bib ɗo pooɗa mbiya biib ɗo ngara mbiya beeb ɗo ngara pooɗa mbiya beeb ɗon ɗiggi yettaɗo mbiya mbiya bob ɗo ngara mbiya bob ɗon ɗiggi ngara ƴettangel ɗo mbiya bob ngara pooɗa mbiya buub
buub buub buub gasi yaltaani baa mawɗo oɗo yaltaani baa tokoso oɗo ene wayno hande en timmini ko mastirte baa hankadi ko jangete e baa mawɗo ko jangete e baa tokoso masɗe mum en jaltiɗum hande woodi ko maskal ngal wonda e makko o wona yeeso sahaa tawamo o wona arwande ngara tawamo omo e hakkunde ari ni foti o ado alkulal ngal walla o ado ɗo o heeda yeeso alkulal ngal ɗo o wona arwande ɗo wona hakkunde maskal ngal maskal wona ko yeeso walla ado walla hakkunde ni foti tati hawdata yo noon indana mon kam gasi on timmini ko jangete e baa masaɗo on gayni baa masaɗo on paami ɗon on gayni baa masaɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon jangon windande mon mbawon on mbawa ƴeewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on ha mbawon yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen tawa dañama walluma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li ngara sagge ma saggani ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam